bandiraɓe kettoɗe yewtere mon yewtere men tindi e daari waɗore e kala yontere lawol gotol e nder saktirde men Daka FM ɗote e Madina Gounass tawini yuɓɓina ɗum musidɗo men Bassirou Bane yo en jogoro jaam ɓiɓɓe mbimi e wimami kettoɗe yewtere mon tindi e daari nde waɗanta en ɗum saktirde Daka FM taw en lomti ɗum jirwinde Bassirou Bane ko neraɗo e ngol leñol ngam heblanden yewtere men tindi e daari ene loowi pinal mawɓe hanki men ko wona ɗum daari ma hetto hen daña ko nafma to serelɓe hoolaɓe ɓurɓe guna to serelɓe hoolaɓe ɓurɓe guna إليه على فإن بلا قدر لا musidɓe tedduɓe ɗum ɗo de ko ɓural épicerie Daouda e mon ƴetkoɗe nehaɗe hani e pewnaɗe par gotal en gros gonɗe e keesuji par en gros peeke uggude e guenna walla libar ha kilo e kala ko cohluɗa ina woodi kono kadi ina tawe ɗon ɗo épicerie Daouda kala ko neɗɗo ina sohla e guura maaro nebam sukara meew e kala sewo sewoji goɗɗi ena ɗon tawe an katu jinɗo e ɗeɗo gueɗe hani e ko nandi e mum aɗa wawi jokkodirde e mabɓe e ɗeɗo tongoɗe Tijjani Déme 77 401 31 70 walla Amadou Diallo e 77 347 55 58 Massali Diallo e 77 914 91 61 so tawi ko caggal leydi aɗa wawi jokkodirde e Siraji Déme 00 241 077 43 10 39 épicerie Daouda ko kam rokkata on ndeɗo yewtere tindi e daari inde Allah jurumdiro jurmotoɗo yettode wodni ko Allah jembinde o jurumdiro jurmotoɗo lamɗo ñane diine walla ñawoje o ko an min ndewata ko an min ballinto pewni min e lawol ma poccingol he lawol ɓe mbaɗanɗa nemaji ɓe gona tikkanaɓe ɓe gona majjiɓe ɓe amina bandiraɓe julɓe ndem islam on calminama yimɓe kono kadi on manama e jettode ɗo gonɗon e gonɗon kala e nder joftuno yiwindere nde Afrique Amérique Europe Asie Océanie leydi men Sénégal région ngaji mum sappo e nayyi région Kolda département Vélingara arrondissement Bonkonto commune Leykiring commune Sinthiane Koundara commune Médina Gounass e ko tawete e nder ɗin ɗon commune aji kala en mbiɗen rekkitol Allah yowone mabɓe noon kadi calminɗen hifaɓe meɗen dinɗoɓe tawete kala ene ɓe goniri kala en ɗi tuccalminaɗen peeje juuɗe ceerno men halifa men jokkorgal men wasila men ɗo woni no woni kala mbiɗen kekkitol Allah yowone ma ko haalifaɓe men to banggue laamu togui hoore leydi ha yetti kalfinaɗo legal ko noonne kadi haalifaɓe to banggue safara woni hono cuuɗi cafruɗi mawɗiɗi laamuɗi telduɗi kamɓe kala ɓe cellani Allah rokkuɓe cellal haɗa gummo e rafijiɓe kota e galleji so tawi koye galleji ɓe woni kadi haɗa jimmoye ɗino rafiɓe jokka e haajuji maɓɓe sabarke Allah nen sallllahu alayhi wa sallam so tawi ko ɓen ɗo ganduɗa ko kañumen goni jibinaɓe nder nduɗo lewru ha yetti innaɓe oɗo subaka yo Allah wurno barke nder nofnere so tawi ko ruttiɓe jimon ɓen kadi yo Allah yurmo yakoɓe harnaɓe aljanna yo juuɗe moƴƴe jaɓoɓe toɓe jiito yoɓuroɓe toɓe gummigal sabarke Allah sallllahu alih wa sallam waɗɓe ladde min seko min naata gam ɗaɓɓoyde jawdi ko darniri galleji kono kadi ko guurete ɓesguji Allah newnu ko yahana ko newnato yaha toon newnono yahira toon ni woni toon gonka moƴƴe kono kadi so yonti artede noon arte so tawi yonti jooɗe kadi newnono jooɗere ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen goni jeeɗi ɓen kadi Allah newnuɗo jooɗe e newna ko jooɗe newnono jooɗe sabarke Allah sallllahu alih wa sallam ɓe deccaɓe kedi caggal juuɗe mumen saabu hodira jalloɗe kayita Allah newno nde ɓoccitoye ɗin ɗon ɓe mba nimsa ko ɓe mbanno ko mbasa ruttade hen remoɓe awo ɓayno e fittiran golle hen goto kala ɗo dillato en dillito e mbiɗen kekkisal Allah yowone moɗon sikki ala ko yewtere meɗen wiyetedi hono tindi kam e daari arti kadi yadde moɗon no tawi eɗen mbiya toon to ñiñal karalagal e jammago hannde ngoni tawi toon Ahmadou Tidiane Sow kono no tigui ɗo e studio mo Mbour e Gounass jewti goɗɗo pinnaji lowoji gandal to banggue men nan ɗon e tawi ɗon Cheikh Oumar Diop o fi micro ko musidɗo moɗon Bachir Bane ala no mbatte noon tawi kadi eɗen gandi ɗen ndende ɗum e ceerno meɗen ceerno Bachir mo ceerno Ousmane Thiam kono noon ko adine eɗen gara e makko dokketen ko Cheikh Oumar Diop kañum ne wawa salminde bandiraɓe mbawen natande yewtede nde joni joni sahori e weleede jimiraɗo
gorto kala inde mum taw kadi ine wondi e yettode mum ɗo mbawɗen tawede e defle windere nde foof min juurima on min ñaganimon Allah kisal min keɗo wiide ni en calmini gollodiɗo men omo woni Mouhamadoul Bachirou Bane o jarama no fewi o weltanama ko noon kay technicien men hono Amadou Tidiane Sow o jarama no fewi kankone karallagal makko labtugal no fewi kono noon calmini tan wonɓe toon to suudu jaɓɓorɗo hoɓɓe kono noon kay calmini tan ha toon to bureau directeur général Elhadji Abou Ndiaye e gardiɗo rédaction en chef woni Siraji Hammet Cissé e denndangal bandiraɓe taweteɓe ɗon kala en calmini en juurima kadi galle ceerno men Khalifa o tedduɗo o gonɗo e ɗengal mum ha toon to Dakar laamogo dowle Sénégal en calmini denndangal seto o fof e kuuɓal ko noon calmini tan denndangal leyɗe Madina Gounass fof jebte wuuro ngo jehen caggal wuuro ngo calmini denndangal guure taariɗo Madina Gounass kamɓe kala ɓe calminama togui tan imam hayetti o mo ganduɗa kañum woni joom wuuro kamɓe kala ɓe calminama ɓe juurama no fewi kono noon so tawi en garti to banggue laamu jihen to hilfaɓe men to banggue aada en calmini mo ganduɗa kañum woni monsieur le maire Elhadji Saydou Ba ko noon kay hono Elhadji Baro e denndangal gollodiɓe mabɓe hono monsieur Abdoulaye Sow e denndangal gollodiɓe mabɓe kamɓe kala ɓe calminama kono en jejjita jinnaɗo meɗen omo ganduɗa kañum woni Baba Moussa Thiam goɗɗo ɗon to weeri ɗo e denndangal gollodiɓe mabɓe kamɓe kala ɓe calminama ɓe juurama ɓe mbiya bisimilla mabɓe kadi e yewtere mo wiyeten nde Tindi Kam e Daari ko noon tigui jarama Cheikh Oumar Diop sikkala enen kala ndendi ɗinɗon calminali en mbawi kay rokkodirde calminali ɗi hano hanisni en ɗon tigui mbaweten dirtude mbawen tigui artude e yewtere meɗen gandi ko Tindi Kam e Daari tawi kadi koye deftere wiyetende Maqamatul Haririya koye ma tigui jarten eɗen jawti kay heno ɗin gandanɗa hoorema maqamaji jeegom eɗen jogori natande maqama meɗen jiiɗi ɓiijo tawi ko mo ganduɗa kañum jogori wonde no garte jiina ɓiyo taw ko wiyete ko wasiya iya kanko tigui woni ko jogorɗo nedde taw reweɗede jomiraɗo ɗum noon ala no mbatten so wona bismoɗen ceerno men tokara men ceerno Basir mo ceerno Ousmane Thiam mbiyatmo bisimilla ma ko ceerno tokara لله رب العالمين ceerno Mouhamadoul Bachir nam tokara seydi Bane Thiam min calmini min calmitima ene ko noon caggal nde jettuɗen Allah juulɗen ene laaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam barkinoriɗen wiideɓe wiya Allah e won e cheikhana Ahmad Tidiani radiallahu taala wona e denndangal yiɗɓe makko e almuɓe makko amin caggal ɗum ko salminde ceerno men giɗo men khalifa men الشيخ الحاج أحمد تيجاني به رضي الله تعالى عنه eɗen calminamo eɗen juuromo eɗen ñaagomo du'a'u eɗen jokkoromo e alhaaliji men fof alhamdulillahi rabbil alamin eɗen ñaago Allah ya allahu juutno gurdam makko wona wondi e cellal e kisal e sembe e aafiya amin ɗo calminɗen mo ɗo ko ɗon calminɗen denndaangal hettiyankoɓe men radio Dakar FM 94.9 teenti e nde ɗo yewtere Tindi e Daari alhamdulillahi rabbil alamin en calmini musidɗo men jiɗo men ceerno Cheikh Oumar Diop an wiyatamo cawguel noon tigi cawguel tigi alhamdulillahi rabbil alamin en garti jokkude bindande men e nder bindande men maqamat al-Hariri naam tawa Allah newnani en en jettini maqamaji jeegom naam zabidiya umaniya sasaniya nasibiya wabariya raziya hande eɗen naata e magama men jeego ɓiijo walla jeeɗo ɓiijo woni magama men jeeɗiɗi woni biyeteɗo wasiɗiya o ko tongode nogas e jeenayyi ɗo Haririyi ɗo tongode jeeɗiɗi ɗo men ɗo en calmini noon bandiraɓe fof no mbiɗen ni rewindiɓe Tindi e Daari rewindiɓe maqamat al-Hariri
حريري وي المقامة 29 مقام نوكاس إجيمي الواسدية وقسكتنا لي أودنكو بيه الواسدة حكا ياكيما reftude ko haalano haaltude ko haalano jankitade ko tawano woni yaakiyade alharis ibnu hammamin ndemowo ɓi paggittoɗo kewɗo himme o gaalowi haris o wi aljaani ƴooñimi hukmu dahrin ñaawore aduna gasiɗin gooñiiɗo goɗa ɗo ceerno tofora momagama haaris ko basɗo caɗele aduna riddi mo yaltinimo wuro makko o ɗanni ñaawore aduna aduna gooñiiɗo ko ɗum nde ƴooñimi ila an antaji'ale paalitiimi arba wasiɗa leydi wasid to magama o askitinaɗo wasiɗiya caɗele aduna nayimi toon mbaɗa yaha yiiloyaade ko dañmi ko nguurnirmi galle e ko nguurnirmi ɓesum wasiɗa noon madinatun bil iraq ko wuro e nder iraq summiyat bi ismi kasrin banatul hajjaj bayna al kuufa wal basra wuro ngo innira ko inde huɓeere huɓeere nde ko hajjaji mahno ɗum lombi ko hakkude kuufa e basra huɓeere nde wiyeteno wasiɗa han kadi woni toon tan inde wuro ngo woni han kadi wuro ngo ko wasiɗa wiyete kono lasɗi wasid huɓeere nde haaris wi faqa sattuha haalitimi wuro ngo leydi wasid wa ana min la arifu biha mi annda ɗon sakanan koddiɗo hay goto wala amliku fiha mi jeyani ɗon maskanan ko ɗorɗo mi ala ɗon galle mi ala ɗon jippuɗo basiru ba andi ɗum wiyete tumarankagal mi faalitima leydi wasid mi annda ɗon hay goto koddiɗo mi ala ɗon galle mi ala ɗon jippuɗe andi wadde o weemat woni koye walamma halaltuha mi jippimi wuro ngo hulula yeru jippagol ala huuti liingu bil bayda e jeerende liingu andi ko ndiyam liingu so ari e jeerende weemat no liingu wiyete jeerende ni laami noon ɗum wuro ɗo washaratil bayda e leeɓol danewol leeɓol gootol danewol so jippima fillimmati sawda'i e sayande ɓaleere ngol weemata leeɓol gotol danewol e sayande ɓaleere ngol telti ko ni mbaami e ngoɗo wuro mi ala jippude mi ala jaatiji ala mo ngannduɗo mboɗo weemi no leeɓol danewol gotol weemirta e sayande mboɗo weemi no liingu weemirta e jeerende mi jippimi ngoɗo wuro mboɗo wayni weemde ko nden gaadani ɗowimi alhazdu naqis ko tuba koye mbiyata mal sens ijaatiji ala jimmude ala alhazdu naqis mal sens geɗal gustingal wal jaddu e geɗal annakisu kiitangal mba faaboyɗo basiru ɓan haalis tampiyo e ɗin ɗon sahaaji oɗo nokku mal sens geɗal kiitangal ɗum nde ɗowini soggini ila kanin fewde hôtel wona hôtel o hiitade hôtel o ko hôtel lix kono koko heptima ɗon ko eyi ko mal sens ko malkito tigi soggimo e oɗo hôtel nde notodirat ɗon e waaji o walla mo ɗon golle bonɗe golle coow yamano haaldima ko aduna gooñiiɗo leyɗe aduna yaltini muuro makko addimo ɗo yiilade ko dañi jaahiji ala jippude ala o yehi hôtel yo oɗo hôtel wallahi ko mal sens ko kiitanoyimi toon soggimi ila hanine hôtel yanziluhu na jippo hôtel o suzzazu selɓe
ala saabi jokli woni selɓe tan ko yimɓe selooɓe tan yimɓe yahooɓe tan waalo ɗon walla balɗiɗi walla balɗe tati ɗanniyankoɓe tan wa akhlaqu rifat sefeji jilluɗi ande hôtelaji ko noon ɓe gummondi leydi ɓe gummondi leydi ɓe gummo kawrita ɗon wa akhlaqu rifat sefeji jilluɗi selɓe e jokli ko ɓe jippoto e hôtel o haɗi mi ala jaatigi feere ala jippimo hôtel o wiwa huwa hôtel o li nasafati sadi senare makanihi nokku mum e ɗow ko laaɓi wa zarafati e ƴoyre sukkanihi hoɓɓe hôtel ko yimɓe findinaɓe ko yimɓe eltaɓe ɓe ngannduɗaa no porma ko ɓe ngoni e hôtel he ɓe pini ɓe paami koɗo so ari e mbawi jaɓɓaade ɗum kadi hôtel o no seni omo laaɓi ko ɗum waɗi yurahibu omo reerɗina kanko hôtel o ala hariba tumaranke fi iɗaanihi jippaade e makko sabi laaɓal ngal e sabi formede liggotooɓe heen ɓe waɗi tumaranke no reerɗa fi iɗaanihi jippaade e hôtel he o yunsihi yejjitina tumaranke o hawa jilli awɗaanihi koɗorde mum so reenaki tan so jippimo hôtel o o yejjitat hayyu makko e bam makko o yejjita wuro makko ɗo jibina makko Allah additami o hôtel fastafraktu telɗinoriimi min tan gooto mi jaɓaani ren ndeɗo suudu telɗinoriimi min ko e hôtel o e hojratimi e suudu suudu ƴeftumi min gooto o jogii cuuɗi waɗi ko daɓɓileeje ɗiɗi daɓɓileeje tati so a yiɗi jippotoɗaa e ɓe so a yiɗi ƴeftaa suudu an gooto telɗinoriimi suudu min haalis walam unafis mi seerninaaki mi fooɗondiraaki fii ujuri hi e jobdi mum wonde no seeri no uste fooɗondireede firi ala leydi kam suudu no ko nanngam yoɓata mi yeytondiraaka ni mi ustondiraaka yaro tokora fama kana laataaki illa kalamhi so wonano leƴƴande ɗam findarande oyi hamma jango yitere aw haɗɗi walla bindugol harfin harfu gooto so bindirta allif gooto walla mim gooto andi dena yaawi so wona fodde ɗum hatta sami'tuha nanmi jaariya koddiɗam bayta suudu e suudu suudu amen ɗi takkodiri e hôtel he falal tan woni hakkude amen somi dilli ga e ɓe nana kamɓene so ɓe dilli kala ko ɓe kaali ko maɓɓe nana woni ma nanmi koddiɗam suudu e suudu yaquulu omo wiyana linasilihi jippodiɗo makko fil bayti e suudu eyi kamɓe ko ɓiɓuɗe e suudu wonmo wondi nder min komi gooto mi naar suudu ndu mi suwa hay ɓooraade mi suwa hay joolaade hono no majango yitere walla bindugol harfu gooto haa nanmi omo haalda emo jippodi o o wi on ummo ya bunayya ya ɓingilam leke en nganndi ko baaba e ɓiyum sikki alaa noon a faami ko waaji o nde ko abou zeydi ɓiyum no jippodi ɗo ne o fel he Allah addi haaris haa ɗo abou zeydi wi ɓiyum e ɓingilam ummo laaɓe ada wata fukko jadduka geɗal ma woni changement geɗal ma changement yo ɓooyi ɓamtaade yo ɓooyi daraade an kay wata geɗal ma fukko wala gaama wata ummo biddo ka gaño ma yo fukko geɗal ma ɓamto o wi noon ɓiɗɗo o o wi ɓiyam ummo wata geɗal ma fukko wata gaño ma ummo o wi ɓingelam wastafhidu wondino dal waɗi joom yeeso albadriyi nuurɗu ngo andi badru ko lewru joom yeeso wango no lewru ni annoore ɓingelam ummo mo ɗon nelma saɗa hayaade o mbaadu ni joom yeeso nuurɗu ngo no lewru ni wallawni joom mbaadi addurriyi durriyankoori mbaadi makko way kono kaŋŋe durru ni eɗen nganndi ɗon kaŋŋe couleur muɗum no nokki olɗugol haari tono heɗii haari kadi faamata ko neɗɗo yaa
saɗa yaha yaade o joom yeeso nurɗu ngo mbaadi ndi ne wayno kanŋe durru no oolɗa seeɗa wal asli naqiyi joom lasli laabki yaade o haalis marki haqqille mum ko neɗɗo ɓiɗɗo yo ummo yaade e gorko mbaɗo ni wal jismi shaqiyi ɗum noon ko joom ɓanndu markisaano ayi haala ka hawnima yeeso ngo no nuurɗi no lewru mbaadi ndi kono kañƴe durru lasli laaɓɗo ko ɓi inne annde ko dimo ɓi dimo kono noon ɓanndu ndu ko malkisaano yaade o haade cikkata ko neɗɗo alladino on ubida o tama wa nusira o liira o tama o liira wa sujira o soka wa suhira o yaltina o soka kaso o yaltina kaso wa suqiya o yarna ndiyam o fuɗima o enta caggal ɗum o ɓuri hilannara o nanna jayni kadi Basiru ba noon no somi juurnoyi haala ka tan mettat ruttitade woni mi fammina on gila joni hokko o fandiri tan bisimillah pour wela heɗade inchallah wondino joom yeeso nurɗu ngo wona cikkiren ko neɗɗo ɗum haali cikkata kono fanditi hen ko mburu mburu no yooɗa wonande keyɗu o wi mbaadi ndi way kono kanŋe durru ni andi mburu e kañƴe no nandi loro to banggue wolɗugol ne woodi o wi joom lasli laabki mburu lasli mum na ko gawri ko condi wallahi oy kono ɓanndu ndu ko malkisanu sa miijima mburu ɗo rewdaɗo gawri ndi gila ɗo soñete ha lappe ha sokke ha ruufe ha nawe masiŋaji wonta condi yerwe mburu no fiire he goɓɓe sono jiiɓe golle mawɗe ko malkisanu wallahi tampere o wi allah wi ubita tamaɗo o nusira liira nam o tama o yaltina e fawru looha liira wona gawri ko noon ne woodi ade mum unoyede ko ma liire wo sujira o wi wonde o soka woni o nanna e wowru sujira o soka o nanna e wowru wo suhira o yaltina e wowru he nam o suƴiya o yarna o fuɗima o entina o fuɗima o enta no wisirte ndiyam no yerwe ni wo ɓuri filannara o nanna jeygol woni mburu kono o wiyani mburu de kanko on tan ko e joofade haaris no marque e haqqille mum ko neɗɗo ɓiɗɗo o yo yaade e neɗɗo mbaɗo ni o ɓuri filannara o nanna jeyge kono ko baadama luɗima ko caggal dow fiya goɓɓe andi mburu ko noon ma fiye goɓɓe saɗa yaha yaltit e lootol mburu ko ɗum jaadata jeere oye ɓingilam sa yaltidi e mbaɗo ni summar kuuɗu refti soɓo yacco ila suuɗi e jeere rakde jacegol almasuuɗi jeewnaɗo debbo nodduɗo o téléphone joom galle mum mi yewnima won feere gara noon ya coftomo artirta ni rakgol masuuɗ jaacagol jeewnaɗo yacco yacco ɓingiram yaade o jaccoɗa ila suuɗi fewde jeere o wi faga yeggubihi wottitoromo allaqiha almuniha andi ɗum kam enen koye men en kawri hen sippoɓe kosam totta jomum gari ko tuma kosam sirtu noon nden zamanuji nden hunde fof aɗa wawi nawde jeere taw ko ɗum woni ko codirta joni kam ko mburu mo nawata o ko on ɗo sodirete ko haalata ɗo ko mburu o woni koppareje ɗe mburu o yilloroyto marchandise o wi ɓiɗɗo faka yeggumihi wottitoro ɗum allaqiha kollinɗo almulqiha kollinowo allaqiha kollinɗo almulqiha kollinowo mo sitoroɗamo o mbaɗo ni o fanditi allaqiha kollinɗo almulqiha kollinowo woni no haari famirta e haqqille mum ko gorko dendowo e debbo taw ko debbo jibinowo haari faami ko yaadi e gorko mbaɗo ni
ciforiɗo ni nannaɗo jeyingue caggal nde fiya goɓɓe sa yeehi on gorko goccitoroɗamo mbaɗo ni gorko desowo jibina ay allaji hakkollinowo woni desowo allaji hakkollinɗo woni desɗo almuɓe hakkollinowo mo refata hoto wona jibina oɓe jurnani haala gadden mana o tan haali kam famani kono enen kam pamin gila e joni o faaditi hen ko almet basiru ba kulol almet gol woni kollinɗo o woni kadar almet o kostete haaje e geltata ɗo woni kollinowo o kono lasde o kanko o faadi ko kaaƴe toƴƴeteɗe en jogui kaaƴe daneje sa kostomiri sa toƴƴi tan e feete jeyge jalta hen tawi ko zaman joni o noon mbiyeten ko almet almet o e kuuɗi muɗum ɗi est ce que nawoduru o coodira ɗum almet gadda feere bonde ɓuusedi ko omde affaire mawɗo o yiɗi ko duppude hôtel o pour ha paamen yiɗi ko duppude hôtel o rooɗo kodde ko o waawi o nawa ɗum wonno anndi e makko ayi gossitoroɗamo gorko mbaɗo ni noon haalis famiri gorko mo ganduɗa ne renda e debbo jibinowo woni kaaji ɗiɗi kostodir feere jeyge yalta hen almuftida bonnowo nde wonno omo duppa bonande nde woni duppugol cumo ari mo suma kadi wiyaɗo yo allah rando cumutori bonande kono kadi almusliha ko moƴƴinowo sabi jeyge so alano ñamde hewde heɓataki ko heewi e ñaɗɗe wi koye jeygol kañneji ɗiɗo jiiɗa wi koye jeygol no bonnirta ni ko noon moƴƴinirta gossitotoɗamo gorko mbaɗo noon haalisani ko gorko almukumiɗo cuninowo gaddowo sonnu miɗo cumudari kono almufliha ko beltinowo kadi ko heewi rewta koye jeygol almo anniya tampinowo kono kadi almo rawwiha ko poftinowo mana o fof goto zazzafir jom ijjitagol andi saɗa kosta kuɗora min ngo saaha wooto wona a kosti gotol tan huɓɓi saaha kosta laabi ɗiɗi laabi tati ɗum ijjitagol ngol zazzafiri jom ijjitagol almo haɗiki cuma won ya feete jeyge ne jalta wal jamini joom ganngal ɓiɗɗo almusɗiki jalbuɗo ɓiɗɗo woni jeygol ngol haarisi noon ki famde haarisi famide tan ko neɗɗo holno siforto ɗi sifaji wallafdi joom konngol almuqni'i no ngannduɗaa ne heɗe no yona no nafa woni feete jeyge ɗo no jaltirta e almet heeɗi wannayli joom dokkal almum tiɓe dokkal dahmitowal woni jeygol ngol alladino on no mbiɓe ya wossitoro on ida ɗuriga so o jolama so o naatama raada o rigo o bariga o maƴa ɗum ko ɗon ngol so naati e makko jiya o rigo o maƴa no kostirte ni eno huɓɓirta ni wabaha o feññina so ragi cumran on sahaa noon wonata so o wukkita ɓe xiragi e tekke woni mees anndinen ko meesuuji so feññini cumran on sahaa wukkita e tekke ɗe woni meesuuji naw oye gossitoroɗamo oɗo on ɗacca ɗum toon mo nawɗa o oɗo ngaddana en feere bonde yiɗi ko duppude hôtel o gaala haaris wi haaris wi palanma garrat nden deeƴi nde deeƴi siqatu pallale alhaadiri kawtinɗo o hande waɗi yimɓe ɓen ko noon allah tagi ɗumen kono kaala tan a yiyat huno ko waɗa pallale bangeji huno ko waɗa paali tuttaɗi joom na haala waɗa paali ɗum woni pallale woɓɓe ɓe noon ko so ɓooyi haalde tan jiɗa huno kono waɗa nguufa nden pallale makko ndeeƴi walam yakka heddaaki illa sadaru so wona jaltugol affadiri jaltowo yan sokara mi haaldima laabi haaris ko neɗɗo kumpeteeɗo ko humpa fof kadi ma humpito heɗima haalata kanko heɗori nofru makko alaa ko heddi so wona jaltugol jaltowo alaaɗo o tan ha jiimi barata yalti feeñi fatan tagata yani so omo ñaaƴa yimmuɗo ha o holno famidi kaɗo haala tagata ono ñaaƴa wama maahu wondani e makko ani tun jewtujiɗo hay neɗɗo o wondani kanko tan goto
tenel ɗo mo nde ɓingelam ummo o wi ko yaadu e joom yeeso nurɗu ngo wona ko noon ɗon mbimo kono jiimi kanko tan goo ko o yaati haari fi fa ra'aytu ha jiimi ɗum ɗo ɗum ɗo ñiiɓi ɗum o awdoto tan koko naññata ɗum ɗo ko najoore kaa ɗo haala yaade e gorko mbaaɗo ni ɗaccama toon gostirtoɗɗamo e gorko mbaaɗo ni eti oɗo yalti yaadani hay gooto jiimi ɗum ɗo ko najoore najoore taw abune ina fijira mbiɗo ɗo ɓuuri e haqqillaji sabi min haqqillam jiiɓima nde ɗo najoore wa tuhuri e nde wuurta bidduhuli naatde fil fuduli e meranteje nde wona sababu ha neɗɗo naata eɗo fotani naatde sabi min oɗo mi abbotomo mi anda to fayi kono de ka to naati komi naata ɗo koko naññata nde ɗo najoore no wuurta neɗɗo e naatde ɗo fotani naatde bidduhuli naatde fil fuduli e meranteje haali fi fanɗalattu mbellitiimi mi asari e batte alhulaami cukalel ngel no woowi wadde ni tan teppel teppel ya akhbura mbele ɓe humpitoo fahwa haqiiqa alkalami haala kaa ɗo haala holko joofi falam yesal ngel seeraani kanngel cukalel ngel yasaa e ngel yaha saya yaadu al asariti jinneeji ko jinne tan yaadu jinneeji mbiɗo maggel haa min jottii jeere wayno fakkadu e ngel ƴeewtoo e ngel yuurnoo no baa'ida juɓɓondiraaɗi woni marchandise uji ala hawaaniiti bitikaaji e ngel yuurnoo bitikaaji ɗi ngannduɗaa marchandise uji dansaaɗi no fewnaa haa feewi hattanta haa ngel haatti woni ngel yottii e ndar rawahi sahaa kikiiɗe nden ɗo ko ngel nelaato ndeke weeɓaani heɓde sahaa kikiiɗe ngel yettii ilaa hijarati e kaaƴe algaddahi toƴƴoowo woni jeewowo kaaƴe kaaƴe ɗe mbiɗen kaaƴe daneeje toƴƴeteeɗe haa feete jeyge jalte mum ndeke mo wiyanno yo yaado min cikkum ko neɗɗo ndeke ko mburu mburu o waɗe poos makko mo yaadi heen mo ɗo makko teppel no agent secrétaire wiyte neɗɗo ni haa o naati e jeeyowo kaaƴe gadda toƴƴoowo woni kossoowo woni kossugol alminni nde yettii fanaabala o weeɗi baa'i'a haa jeeyowo kaaƴe o rahifan mbuuɗo gawri woni mburu totti on mburu watanaabala min o weedni e on hajaran ndaɗii tan hayre nebiinde on tottimo hayre hende jayge nde nde abou zeyd jogori duppiroyde ote ɗo fajibtu kaawani min arif min faɗanati ƴoyre almursili nelɗo o wal mursali e nelaaɗo o ɗum haalimi nde ko ƴoyre wonɗo yaadu e baaɗo ni musitorɗamo e baaɗo ni kono yettii o totti ɗum mburi o tottimo hayre nde mami haala ka fof ngannduɓe nelɗo o nde ko ƴoƴɗo kono nelaaɗo o ne ko ƴoƴ ƴoyre tigi tigi wa alimtu ngandumi annaha ɗum ɗo oɗo qissa saruji yetun ko saruji yenke ande abou zeydi ko saruji jeeya ko wuro wino ɗe saruji o wi ngandumi ɗum ɗo yalta ha abou zeydi wa illam asal hayso mi namdani mboɗo heewo faydudemo wiyama ɗo namdo hande mi namdatako ko abou zeydi tan noni ɗo ɓiyum wama kazabtu mi neeɓani mi tardani an badartu jaccimi ilal khani hôtel min adresi toon ɓiɗɗo o ittimi to hôtel to mun ɗariga komi bellitiiɗo ala inani saltali mi andura hami ndaara kun ha haqiiqa fahami faamu am fahami faamu am no paamirmi ni kadi paammi tan ɗum ɗo ko abou seydi joni noon mi dogii hami ƴeewa no paamirmi ni taw ko noon wa hal ƴerɗa so mbele fiɗi sahami kuralam fittaka huli e hottaade ga ɗum ko mbiyata hottaade woni eɓɓinde ko haqqilan eɓɓinno ko abou seydi fotta wonde ko yahmi ƴeewa so haqqilan o so wi janngo woofaani fa ida ana ndeke yo min haaris fil firasati to ƴoyre faris ndeke komi oɗo gorko tindinteɗo ƴoyre wallahi ndeke mi janngo kapti ko abou seydi tigi wa abou zeydin bi wasibil kharij jaali فإذا أنا في الفراسة فارس وأبو زيد بوصيب الخال جالس
Abou Zeydi biwa seydi e dingiral alhaali hôtel o ndeke jaalis omo jooɗi o yalti suudu o waɗi dingiral ga mo ari jaɓɓade ɓiɗɗo o mo jooɗi jiinon tan ƴeftimmomi on sahaa noon fata haadayna min neldodiri min pewnodiri bouchra bel wetto an iltiga e kawragal sehilaaɓe so kawri ɓiɓɓe yumma goto men fof weltori goɗɗo min calmodiri min daamodiri watagarabna min gossodiri tahiyata hoofnago al afliga e sehilaaɓe goto men fof salmini goɗɗo salmiti goɗɗo o summa gaale reftori kam an kam haaris malladi nabak holko hemma hatta sa yalta ha ceertuɗa janabaka banggue ma holko hemma ha garɗa ɗo jaltuɗa wuuro ma fa qultu mbimi daharun haada wa jawrun faada ɗimi e Abou Zeydi daharun haada ko aduna kelɗo wa jawrun faada e toñangue heewde aduna kelɗo aduna muusɗo aduna kerowo aduna koynowo ɗum de addimi ɗo wa jawrun e toñangue faada heewde kadi sa waasi tan so Allah ɓurami rende bande en fof kufoma wona e aybindema wona e ustude wona e yennude taari ko ɓoccode toppitaki joom suudu mum toppitaki galle mum toppitaki ɓesgu mum nanɗo tan tenkoye no wayni no watitiri ni ɗum de heeɗimi addimi ɗo faqala Abou Zeydi wi walladi mi wondiri on Allah anzala al madara jippinɗo toɓo minal gamami e ruudu mi wondiri Allah wa akhraja jaltinɗo assamara ɓesnoje minal akmami e coomri mi wondiri o Allah laqad fasada zamanu boni koye aduna boni no gandirmi haaris fayidagal ngal ngalu ngu yondinare nde gacce ɗe tan haaris ara ɗo taw ala ko addi ɗum so wona ɗannade wonde waati ko koyere itti ɗum wuuro mum addi ɗum ɗo mi wondiri Allah zamanu boni wa amma huuɓi al udwanu toñangue jaggitgol ndeke ala keddiɗo hay goto aduna woppaani hay haaris woɗodima wasama al miwanu ballo ndeke de mi andi ballo ala haaris no fonno nafde no fonno wallude hande wasa hay goto heɓɓittako mo hawa ɗanno heɗeke de hande ballo ala kono noon haaris wallahu mustaan ko Allah waɗi ballinteɗo muñ oyi kono noon haaris fa kayfa aflakta holno ɓoccitoriɗa no mbaɗa teddede ni e no mbanoɗa yewitede ni holno ɓoccitoriɗa wa ala ayi wasfayka hol e sifaji ma ɗiɗi a defaltamo jaccoriɗa holno garduɗa to mi witanannari wotere he sifaji ma ɗiɗi mbede ko sifa jamma walla ko sifa ñalowma mi namdima ɗum faqultu mbimomi ittahattu leyla joguitimi jamma o ƴami tan ko wutte ko jamma garmiɗo e hotel he walla ko jamma hangummimi wuram garmiɗo ɗum ɗo yetti tan ɗo yidire Abou Zeydi ko jamma ɓoccitoriɗa sabi ko kayfa aflakta holno ɓoccitoriɗa wona ko noon wimi holno ɓoccitoriɗa e hol sifaji mo jaccodiɗa kadi ɓoccitogol ma weeɓani aɗa mbimomi ittahattu leyla ganisa joguitimi jamma o ko wutte ko jamma dogirimi wuram wa adalattu fihi gojmi e jamma he kamis tan komi keyɗuɗo oɗo wonde heege hay ɗo wiini ha ɓaɗaga yungini Abou Zeydi o yungini woni o turi yankude fil arde fugga leydi o fiyaka ɗeɗo makko e leydi andi saha neɗɗo waɗa noon soppino e leydi wona e miijade taw noon hankkadi miijo ngo woɗɗoyi taw jomum durni miijo jeeya hocca kuɗel walla leggel no jiida walla no fugga feɗede mum e leydi Abou Zeydi woni e miijade no fiya leydi ndi ndeke ɗo fiyata leydi ndi ko miijoto ko wayi fakkiromo miijo firtiyade ɗaɓɓude algarde ñamade wal farde e teŋe andi e mbino andino ko duppude hôtel o fiya kuu woda ko kala ko wawi ronaɗo o rondo onawa o haydi hankkadi kuu o nan guisa ko ɗo haaris ɗo fugga leydi ndi nde ko o miijo ɗaɓɓude ñamade e ɗaɓɓude teŋe hande o yirona yo haaris debbo joni ko dewgal ko dambour jogoy waɗede ɗo tel ɗo haaris no hustina ceerno Bassirou Ba haala mawka kay omo miijo ñamade yo teŋe
miiji ko juuti noon summa tasdariftu o dilli tan o giddi hizzata dilla woni jiddugol man aksabahu on mo ɓadii ɗum gana sunna raddande daddo so raddande ɓadino ɗum no gibbirta ni aw dadat lahu walla mo feeñana ɗum sura sun takki jiilatanoɗo takkol ha takkol feeñani ɗum no paamirta pettobal attaquant o so ari haw faandima ka o bal o so ari no jibbirta no heñortoni tan Abou Zeyd dilliri noon ɓen ɗon dilli waɗaɗo o wi kam wi haari kada alika bi qalbi yowihima e ɓerdam an tusahira nde esondirta man yasuma ina safra jirahaka yuwandema gañandema nde ila aduna kelɗo o ko on dognuma ko gañande juri e ɓerdam he jesodira mo ina safra gañandema hande mi ƴewannoto debbo hande a dañat esiraɗo e wuuro he wayrichu mo ina siga wona haka wibjo ma ɓoriɗo ɗe a esodirat mo ina sagan ma hen sigueji o wini haalisi fa qultu mbimomi wa kayfa ajma'u holno ndendiniranmi bayna hullin wa qullin hakkunde lullungal wa qullin e seeɗa jawdi seeɗa debbo ko lullungal sa resi a tonguima no lullungal fawi seedani gujjo walla ko nandi hen debbo ko tongol holno ndendiniranmi hakkunde debbo e seeɗa mo joguimi o ala ko joguiɓe waman illadi ko hoɗi on yargabu mo ina reerɗa fi dullibni dullin majjuɗo ɓi majjuɗo hankkadi ko namjuɗo haari debbo wayi hewde fere gila e dépense ha e ordonnance ha e honnede ha e holtinede ha e nguura mum ha e fof mum fattiraji kuura fattiraji ndiyam te ala ko jogiimi wawa wonde ko wona ɗum ko waman illadi holi on yargabu mo ina reerɗa fi dullibni dullin majjuɗo ɓi majjuɗo ɗin komi tumarenke ɗo mi andaka ɗo ɓe ganda kam ɓe ganda jinnaɓe ceerno Bachir ɓan en pawiɗo feɗeli men noon tigui tokar ha windande men faande inchallahu taala tindi e daari jokkanen bandiraɓe ɓe inchallahu taala no Abou Zeyd darrino ko ma o reta no funtirnoma hawo jaaɓi nannimo e ngal ɗo dewgal no Abou Zeyd hodorino oɗo hôtel rondi bagasuji naɗi ha laaɓi en dottiɓe aadi iɓe dewiɗo en inchallahu taala en calmini bandiraɓe ɓe fof hettiyankoɓe tindi e daari taw ko radio Dakar FM 94.9 en mbiɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh wa aleykum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu musidɓe tedduɓe ɗum ɗo de ko ɓuural épicerie Daouda e mon ƴettoɗe nehaɗe haali e pewnaɗe par gotal en gros gonɗe e keesuji par en gros peese tuggude e guenne walla libar ha kilo e kala ko cukluɗa ina woodi kono kadi ina tawe ɗon ɗo épicerie Daouda kala ko neɗɗo ina sohla e guura maaro nebam sukara meewo e kala sewo sewoji goɗɗi ene ɗon tawe an katu jinɗo e ɗeɗo gueɗe haniɗe ko nandi e mum aɗa wawi jokkodirde e mabɓe e ɗeɗo tongoɗe Tidiani Déme 77 401 31 70 walla Amadou Diallo e 77 347 55 58 ma Sali Diallo e 77 914 91 61 so tawi ko caggal leydi aɗa wawi jokkodirde e siraji Déme 00 241 077 43 10 33 épicerie Daouda ko kam rokkata won ndeɗo yewtere tindi e daari komin tigui jarama karalla bawɗo golle muɗum hono tijjeni so
sikki ala hen jettimon hanisni hojomaaji ɗi ne kadi nenen likkito Cheikh Oumar Diop aɗani hannde ɗe tokkata nasirɗo haɗa goɗɗoyɗi kadi siftinde épicerie Daouda eɓe jii kadi ko wiyete alimentation général ñamde guertoɗe kañum ripat fof no ɗon tawe so tawi jomum yeehi toon kadi ma o ɗum enam hebde no hanisni en jettiɓe kadi en jaariɓe e kala saaha kamɓe goni dusaɗo yewtere meɗen wiyetintinde kam e daari hande noon Haris e Abou Zeydi ɗum no wuuli no feewi Abou Zeydi ene yiɗi wadde ko yiɗi wadde ko Haris ene wayno wayni ɗo hande ko rogere mawde woni ɗo kela noon ma taw arta hen seeɗa noon noddiyankoɓe noon maɓe jaafoyde taw ɗum ko yewtere nde way noon karallo en mini junngo holten ko hojomaji e keddorɗen kono noon gatta hen seeɗa noon saaha mbawen waynade bandiraɓe dokkende kadi aadi yentere fani sawre weɗe jemare noon tigui jarama Bachirou Bane kono jarama ceerno men ceerno Bachir mo ceerno Ousmane Thiam sikki ala e golle makko jooɗi peewi e ndeɗo yewtere nde ganduɗa ko tindi kam e daari e kala ñalawma walla ne mbiyen kala yontere so yi oɗo waktu heeɗi sikki ala hande kadi Abou Zeydi arti e mbaadi gondi e sifa goɗɗo e hakkude Abou Zeydi emo ganduɗa kañum woni Haris ganndi min ɗum nogere mo woni noon hakkude mon wulle jawgay e kala saaha omo feeña e sifa goɗɗo mo ganduɗa kadi wona o sifa o wonno ne woodi elle hay Haris kañumne saahaji ne feeña e sifaji goɗɗi nam saabu Haris wonto feeño ko gal Haris wonto feeñiri ne yiiɗi wontude neɗɗo diine yanke woni diine l'islam Haris hande arti kadi e peeñi muɗum ba nam ayi ne woodi eywa Abou Zeydi wonto feeñirno funtudemo ha heeɓi pucci makko Abou Zeydi wonto arti e makko ko ceernajo kono hande Abou Zeydi arte makko ko wonde waɗandemo dewgal est ce que ayi caggal nde Abou Zeydi yiiɗi boomde hôtel o feeñanɗumen noon Haris no mbiɗa ni sikki ala ɗon kadi bandiraɓe kala mbawi hen weltade no hannisni henna Cheikh Oumar Diop ene wayno hojamaji meɗen koko kuuɓi kono noon en hannde en etoto beele wawde artude e ɓen ɓe ganduɗa ko heɗotoɓe toon to dinguiral men ko dental woni doole ɓamtare kañum e dinguiral en ɗam kellol naɓe foof wattuɓe hakkillaji mum e yewtere nde kala saaha sikki ala toon to dinguiral ko dental woni doole ɓamtare Ablaye Diallo ha toon to woni fani o wi ko assalamu aleykum machallah Allah yo Allah yoɓ moƴƴere en mbi amine ko noon tigui bébé ba kañumne kadi o wi ko machallah ko hono noon ne kadi wondude on mo ganduɗa ko Fati Amadou Djibi Sow kañumnene kadi o wi ko jaam hiiri kaw on beltanama no sanne Seydi Thiam kono ne kadi Ramata Diallo walla min Ramata Diabba Diallo ha toon legal Nasrullahi wonde kadi ceerno ɗa Sow legal Nasrullahi o wi ko bisimilla moon oɗon ketta no moƴƴi jokke golle kankon kadi jettimo noon tigui Fati kaw Mamoudou Gueye ɗon ɗo legal Nasrullahi ko Thiam ɓan jokke golle oɗon ketta kono no tigui Ali Wowa Sow kañum addani en ko hono ko wiyete ko atay kaso ɗiɗi atay o addi ko noon tigui Moussa Ndiaye kañum wi ko almudam eyyi mi jaaɓi eɗo e bindol ma ngol kono noon komi ceernoma ndenoɗa o wi e cawguel oɗon ketta sanne e dande ceerno Basirou noon kadi en jettimo kankone kadi o wi ko tawi ko Maqamatul Hariri en jettimo no hannde ni Moussa Ndiaye Touro Diop ñagui duwaw kañum ne holti kone hetti Hawa Saw ne holiti ne hetti Siraji Ndiaye ko noon tigui holtiɓe ketti Fati Amadou Djibi Sow kañum kadi holti hetti kamɓe foof ko tawete dinguiral ngal Khadijatou Saw en Alseyni Guisse ha toon to Gambie kamɓe foof ɓe koletoɓe ketti no hannisni henna eɗen jettaɓe eɗen jaraɓe no fotirta ni henna eɗen mbiya tan Ablaye Sow ha toon to Côte d'Ivoire kam foof en jettiɓe ceerno Basirou Alaji Siraji Ba ko noon tigui Alaji Siraji Diallo en jettiɓe kam foof e mbaɗi kuppidinde noddoɓe ɓe noon ɓe jaafo soɓe noddi tan ɓe taƴat golle men ɓe Sambal Hussein min jettima hande tawno téléphone woni ko gulliten kanko ne toon to legal nere hennaɓe yinnaɓe nadde ndenkinaɗo fof en jettiɓe en jaariɓe Cheikh Oumar Diop ko noon kadi en jettat ɓen ɓe ganduɗa ko jinnaɓe meɗen wattuɓe hakkillaji radio ngo
ñande fof ene to adda hay sinno ko seeɗa e maɓɓe o woni Baba Moussa Thiam mo ganduɗa ko wattu hakkille mum no radio ngo e kala saaha joguiɗo kele muɗum kala yewtere wonde wiyata ko yo waɗane hen non tigui Baba Ibrahima Siré mo ganduɗa ko jiɗɗo yewtotinde e daari gila maqama arani non tigui Baba Abda Sall kañumne ko hon noon Baba Yaya Sall en kamɓe foof non tigui kaw Haruna Soh legal Nasrullahi mo ganduɗa kala aljuma eɗen jiide muɗum holliti ko weltare muɗum e duwono gollal Dakar FM Baba Hammoy Ly ɗon ɗo Sarab kañumne kadi ko noon Baba Rafiou Sow en calminimo en juurimamo kadi eɗen wiya jaam e kellal yo duumo e makko no hannirta ni henna e heddiɓe heeɗiɓe foof wowɓe noddi kamɓe ɓe jettiɓe jaariɓe Cheikh Oumar Diébo gara waynade hankkadi noon mbiyen noon woto dirti sacre maɓɓe professeur Amadou Tidiane Kassé ma rewaɓe ko ɓoyata nana lawol noon bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe sikki ala ko ni tigui wonno sifo kamɓe mbaɗi yewtere nde hannde ko fate mo ganduɗa kañum woni Haris kañum Abdou Zeydi e kon puɗɗini moon toon so hawrede Allah ha yontere pande so jewɗo ñaawi noon bandiraɓe funnaki hirnaki sahale ɓaɗede jomiraɗo subhanahu wa taala dokkunoɗen ñalde jaam o rokki hidejo o rokkini wadden allahumma amin assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh waaleykum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe yewtere meɗen tinni kam e daari min jetti min jeeri on tawi kadi koye oɗo meɗen magama nogas e jeeneɗijo tawi ko biyeteɗo wasiɗiya eyyi hono sawtol ceerno meɗen ceerno Bassirou mo ceerno Ousmane Thiam min dokko toon aadi nde yewtere ko yontere fande sahori welede jomiraɗo to ñeñel karallagal ko Amadou Tidiani Soh ko noon tigui tawi woɗɗanimo Abou Thiam maccuɗo haaju muɗum en jettiɓe jaariɓe eɗen mbiya tan bandiraɓe hettiyankoɓe woto bisne caktirɗe moɗon professeur Amadou Tidiane Kassé maare moɗon joni joni e yewtere moɗon wiyetede faggudu minen min dokki on aadi Allah jarama on jarama bandiraɓe kettoɗe yewtere moon yewtere men tindi e ɗaari waɗore e kala yontere lawol gotol e nder saktirde men Dakar FM lotte e Madina Gounass tawini yuɓɓina ɗum musidɗo men Bassirou Ɓan yo en jogoro jaam ɓiɓɓe mbimi wimi e wimami kettoɗe yewtere moon tindi e daari nde waɗanta en ɗum saktirde Dakar FM taw en lomti ɗum e jirwinde Bassirou Ɓan ko neraɗo e ngol leñol ngam heblanden yewtere men tindi e daari ene loowi pinal men pinal mawɓe hanki men ko wona ɗum daari ma hetto hen daña ko nafma